بسم الله الرحمن الرحيم. Cergal. Cergal. A cergal. Ibuliisa no dadii haɓɓitii no fewjana resindirɓe cergal. No haɓɓitii o lancay kala ko wi'aa pottal. No ɓisoo hakkunde welduɓe, no sowonsina e nder ɓerɗe. No weeɓitana mo kala ellaaji ɓeya luttuɓe. Ɓe loŋinira ellaaji haa ɓe wonta ko ɓe ayruɓe. Yo Alla dandu kala julɗo sowonsinande o bonɗo, kono yo mo heɓu hakkil e welduɓe muññondir. Wota mo loŋo ellaaji ɗin, yo mo annditu nafooreeji ɗin. Ka mo fi'u men huuwondiray, yo mo suɓo baraaji ɗin. Si seytaani sowonsinii haa ngaynguuji ɗuuɗii, yo mo moolor Jooma Seniiɗo, yo mo uusu sownditoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yo niima, yo siɗɗo. Wurin mo yiɗi yo mo moolor noddinaandu. Muññotoroɗaa Jooma yo ɓeydu yurmeende e giggol hakkunde maa e on julɗo mo weldirɗaa fii Alla. Kono yo mo wattan yiila, yo mo eto suɓa feewuɗo. Ka aljanna haasidi alaa, fena fenta e lorrindiro alaa, ton Ibuliisa alaa. Ɗun yo yonu ko anndine wondema ko seytaani woni e sowonsinde ma, fii yo o bonnu hakkunde maa.